Inɗe Aadi. Indam ko Aadi, innam mi notoro. Somi wiya pullo haalpulaar tukulor fulle e fullani fof mi jaaboro. Mbeɗe wiye noon tawde ko mi ɓi Fuutatoro. Ɗo mbiyetemi ko Doro Gueye Njoro mo yiɗande mum yo ɓooro. Koɗe ganniɗe min galtoyi keccol ha yooro. Alaa ɗo keddaten e fuutaji eɗo fulɓe ngoni kala honono ñooro. Mantorami inde e inɗe fulɓe ko fimde mi farnoro. Indam ko Aadi ina hen ko limoje pamorto. Hammadi Niili masira laaɓi komi dikel afo ardo. Somi Sambayel Bacca ma Kumba Mburel ɗo komi dewɗo dikkomi darano. Penda Jabel Badum debbo Demba Cillel Ciila jalno. Miiraɓe Cillel e Jabel ko takko jibel e yero ina bello. Ɓen mawnini paate e jobbo fof koɗe fulɓe ɗe delo e daado. Kodda kam ko bewɗo galle gonɗo e maɓɓe kala ina faamo. Funeɓe subbo e gundo dewo maɓɓe sajorto ko Sadio. Indam ko Aadi ina hen ko malnorɗe gandorto. Ɗene ko calte malal ma jam e bela malu e malnorede. Jamyel e welende ndeke hay urɗo kam e yene e jali ko weltorede. Bellu bellel bele e belal kohe majje malade men gasata limtorede. Hay dañƴo moƴƴo selli e sellu koye duwortede. Ndeke indam ko Aadi innam mi farno. Ɗen ko parnorɗe en majjani leppi ina piile. Tesko arɗo hoto yejjittene e jagaraf kamalenko e satigi jaltaɓe e joom ina gande. Kalambane e lamjani jigande e jombara foysiri e bees fof deyi ina pande. Botol e bummoy soma e malaw jagudin e bijeyni e palimpa ina jarne. Ɗone ko Diallo fari e Maysa ha Farba e bees ina farnore. Ceerno Almami Ilfik Alpha Eliman tafsiru dañi woni nde diine feeñi innitore. Gasani ko yeruji tan ndeka ko fulɓe koko galu yebare e compre goppini fine tawe. Ndeke indam ko Aadi innam mi fanoro. Ɗone ko panorɗe koye majje leeli dañde daroraka ɗe inde ina keptino. Sikkaka leelɗo jengudi ɗe kam kaali neeɓo ina nano. Wonɗon yimale jooɗo wuuri e guurowo fof ko yo wurtan wondo. Sooro e furgere daɗi e jindi ina hen ma jiya e muɗi sondo. Ndeke indam ko Aadi innam bacciroɗa kursira janoroɗa. Ɓeydi oyi yel e yal fof ko yano ma kossa ina andira. Niili e Bacca jerel e mburel e jabu bellel e jibel. Ngunaba e sewndu daado gulo koye majje ina manta. Hay sifaji mawɓe men e nder pinal maɓɓe ina hutora. Njool e dab ɓaleejo e boɗowal cooyo e ndaama fof ina innira. Hayde askoɗeene ina ciftora. Taano e dadde baaba e nene ma goggo e kaaw dede miyel fof ina innira. Ndeke indam ko Aadi ala ko yejjita. Hay inde arabeje naatirɗe diine ɓe dotti tolnorɗe ko dartora. Amadou ko Bayal ma Baydi, Mouhamadou Bello, Ibrahima Sori ma Siré ene wiye Birane. Mamoudou to horsi wiya Doro ma Koli Oumar Barou Moussa Bala eɗen laaɓa.
Aissata Cillu, Fatimata Bano, Mariam Polil, Jeynaba ma Hawwa Molil fof ina anda. Alassane Yero Bellil, Ramata Bulu e Sala Bolo, hay Ali ko gelel dum ina waccora. A anda Souleymane ko yala, Saydou ko Sila, so gonga ina yito ko dartora. Wodi ko mo anda, kono mawbe men jejjitani fof ina tonga. Ndeke indam ko Aadi. So en paljinani en paljani won ko nandirano. Binden townoroden ina jiya e dartorde men. Kono ginnirende nganden ko de Aadi pine men. So diine woytorama ne ko funti tan taynude jelode men. Kono joni en paami inɗe deftere ko arabeje tan komtirde men. Kanje kala so de battano e demde men en tawati e de puloro lobbe men. Ina he majje boom on bundirtano hay jidde men. Walla boom so luggidinama wasa ko de piratato men. Hamidou jettowo, Abou ko baba, Ummu ko yumma tan, Aisha ne ko gurowo gamen. Saïdou ina wona malal, Maymuna malado, Mustafa e Muktar ko cubaado, Ali de fula towdo ma jolto men. Doni ko yeruji tan, ko Allah rokki en demgal galɗungal fof angal moftani en. Hutorade kaadi maggal koye yettirde Allah e nema mo o rokki en. Inɗe men ko Aadi, jelode pinal leñol men. Inde harmata tawde huɗoraka, jalkitoraka, naskiraka ko jibinɗen. Ɗum boom hay neeso fulɓe jaɓani ɗum. Jarama noon mawɓe men ɓe jejjitani ferande en. Lewani en laabi e musi bele ndewen jattinorɗe pular men. Indam ko Aadi, Aadi mo baddanoɗen. Innirɗo e demgal jananal walliti lollinde e ngal mumen. Ehe mon songa ñaaƴa en daroɗen. Yiwa ɗoofa en dadoɗen. Wokka ɗale en e jaañawoore en to gonɗen. Danga men yolanima en ganden ɗum ko faljere bonnanode en. Indam ko Aadi, paaboɗen Aadi men jeya koye piɓle men. Jeey jennor ko tawaɗo e winde men. Dattiyankagal pinal waɗɗanima en. Faare men ko wasde jelode men. Wana tan faaro men kono ko alay sago mbele jaalugol pular men. Yo wur pular fittandu leñol men. Ɗoro Gueye Bobolonde koye lewru bote hitande ujunnaji 2 e 20.